الذين هانا عن الفواحش miɗo fuɗɗorde yewtere nde inde Allah o haɗuɗo en bonkiji ɗi fof fasaka zina o wiki zina wa adanahu o kambani zina o kambirani zina bittaɗa bil akhirati ñande ɓurde stiɗude nde fof. J'entends mon sermon par le nom de celui qui nous exècre les égaux, dénonce la fornication et la condamne par la dernière énergie. Kasir ulamai asrina ɗuɗuɓe e janguɓe zamanu men ɗum hande aradu anillahi ɓe dartike Allah. Waɗi yewtirde ɗum ɗo hande ko mi heddike téléphone ji iwruɗi continent ji ɗi fof ɓuri temedere windama ka page an yimɓe ɓen no landi o wo oustage jo win o yaltinɗo photo ji mum no bonidirta e jiwɓe wonde mo wawi bonki wano dugol e jiwɓe ɓay koye laɓɓi o yalti ɗum ka yaltini ɗum ka internet yimɓe ɓe landike no joɓay ko karamo ko to janguɗo mo mari compagnie de voyage naɓa hajjoɓe ɓe imo mari duɗal Belgique wonko honno joni ɓe waɗata ko ɗum ɗon wonɗe yewtude hande fimo yettito on ɓurɓe ɗuɗude amen mene wiyaɓe no jangi ɓen ko bandi ko ni heliranta on doy c'est que ko ayɓe l'islam ɓe ɓurɓe ɗuɗude ɓen ko ayɓe l'islam wonko oustage b o wiyete ni o landi to tum wenna ko oustage bandi c'est ça ɓe yanani diina Allah kan ɓe añika Allah no haɗi en bonkiji ɗin fenugol gerugol goɗɗo e ñamugol jawdi goɗɗo nafinƴinagol reere ɗugol joɗagol ha bonki waɗe wujde e añana ha gayna wudda ɗiɗo fof no menen meɗen wondi e majji. J'entends mon sermon par le nom de Dieu, de celui qui nous exècre les égaux, dénonce la fornication et la condamne par la dernière énergie. Et oui, une grande partie des oulémas de notre génération se sont opposés à Allah. Adu suseni de benon de souci Allah joni, be souci Allah. Hum ajra'ullahi minal ummiyina ko be jangube bandibe ɓuri suusude Allah e diɓe jangaɓe no andi mi wowlino ɗum neeɗi ɗo o bandijo ɗo yaltinde ɗum ado ɗum mi wowli min yo reno e amen sina amen sunnoyayo ɓenni guine mutakuma dijera sube mutakuma barera ata ƴebde tew halfina bare awa o ko wiyete oustage yogo yaga ko dijeji ɓen halfintake sonnajo ko bandi ɓurɓe ɗuɗude ɓen e maɓɓe ko bandiɓe. Ils osent Allah plus que les analphabètes. Hum wa'izuna waziruna haray ko ɓe wajotoɓe kono ko ɓe bandiɓe kadi waɗoɓe ko ɓe inni wata waɗe ko ko faaɗuɓe ko wajiɗa ɗo ɓe nanata wo an zartam wajiɗa ɗo am lam tunziru ma kertiɗa ɓe a wajaki ɗo sawam alam no fotanaɓe la yuminuna ɓe holota ko Allah daali konko gonga wonde bandi sumoye ɓe jaɓata. Il n'y a pas de plus sourd que celui qui refuse d'entendre. Ce sont des prêcheurs tote sinkala anda non inde luɓotako ko jikkuma o wonata inde ma no yigol oustage ɗum ko ceerno tum ɗum ko fursa gollata ko nandi e nden ɗum inde ko wo yuhadiuna llaha wallazina amanu yiɓe trompude eɓɓude trompugol Allah ɓe eɓɓa trompugol gonɗinɓe ɓen kadi donc ɓe woni en trompude na faminkinagol ɓe moƴƴime joni wo ko yen jokku bonkiki e oustage Abdoulamide en waɗayta ɗum a kari an kadi ko ya jokku ayi a jokku mami yo mi jokku nani ɓe ɓeyɗen ɗon jakka waɗay ɗum ɗo joni kadi ko on ɗon façon cheytani woni men puusude ɓay ko kanko employé men ardana on ɗon kadi. Yamuruna bil urfi wa yantahikunahu ɓe yamiray ko moƴƴi koyo waɗe ɓe ara ɓe lanca moƴƴere nde ɓe wi yo waɗe nde. Il recommande le vertu tout en le violent ulaika nusatiyuna ɓe waɗoɓe ɗum de ko jokkuɓe haaju mum tun e l'islam basiyuna ko bandiɓe ɓayra ɓe waɗay ko Allah wiwata waɗe kon ɓe puusa yimɓe ɓen kadi ɓe jinina yimɓe ɓen
waɗugol kadi ko Allah añi kon jani huna ko delen kamɓe awa se ɓe yaltuɓe laawol l'islam alkalu diya pra ɓe tewi noon par ce que dina ɓe tewoto woni joni o kamɓe tun ko ɓe woni yeddude yamari Allah kono fanɗi ko yoɓe pousse en kadi ukkoɗen ko ɗumini on wattane yila ko so yimeɗe wadde ko moƴƴi waɗe ɗum so yimeɗe wadde ko boni Allah do accanoyta on onon kadi wiugol ene joni ko kaari e watno yetama wato waɗu komi waɗata ko waɗe ko Allah yamiri yo waɗe kon hara ko ɗum min woni wadde ɓiɓol do oustad kare aɓuri oustad kare en jangude ɓen ɗon do yahay retro ɓe waɗay miyeni ha ɓen ɗon do kuuray sa tewtike ɗum ɗon a lutti haray goy an kadi ko ɗum cheytane wiyata onni c'est que ma kana li min sultani alay ko mi heɓano doole wo e hoore mo gande mi arali ka goɗɗo mi piimo fiyo yaaka makki maka dansi cheytane ko ɗum o wiyoyta ñande dar fala talumuni ne me reprochez pas waton fela falumu fele anfusakum wonki mo nari ko ambiyan san o wela taw asawan alay nano fota e min addasina se wullitike e pleñike ko pare farfartine gol gangol shofi am sabarnama se muñike ya andu do wata wi do cerno kaari oustaz kaari professeur arab kaari waɗi ko boni a waɗay ɗum ɗon on inni o kañum Allah accoyaymo o ɗumanno o sikka a daɗatade ɓay a wajama un homme averti en vaut deux kala man unzira faqad bushira mo haɗama wataɗo ko donki kun tun haray o yetama so waɗi ko moƴƴi kon ko moƴƴere wonanimo. Ceux-là sont des opportunistes, bandits, délinquants. Antese ala jamfara kono wawata jamfade Allah wummunoma ala jamfade. Brothers and sisters, we can't cheat God, the Almighty One. Yastakdimuna Islam. Be profita woni be kurka l'Islam. Harama wadi disare ino ngadi do wadi burmusu al memo tako. Fa ayna ko kal janna gollata. Hara kikide ko bandiru yogo yaga jirbina l'islam ko doni ayde l'islam tuma menen wi'aɓe no jangiɓe ne ɓoyli wo ande hara yewtika Allah intervene mi yetike no ngal ngal ɓadike goy ngal ɓadike sartiji ko Allah daaluno waɗa e tungal waɗa kon tum fof yewti hari ko sifa ɗiɗo piiji heddi ɓayɗenni wo ko ha goɗɗo aray tawa wonde dargal ngal daro hara hewti ka seɓitike ko on tigi aray tawa gorko e debbo no waalo dini ka ɗate har hay ngalɗinamo awa ko ɗum oɗo waɗi filmji porno no walidirta e juɓɓe no wiyeteɗo ko oustaz John hay si hinano mo yaltini yo aduna on fof yiw wo kanko Allah yafanoyto way hewti o intervena joni ɗibba joni bouton o joni o intervenata. Ils se servent de l'islam, mais ça va se savoir. Humma fudu shaitan, ko be wado be dum do woni délégué de Satan, ko be Satan immini yo gollam mo ga bay kanko yaltata ko immina yimbe. Ala mange kiti sama ne kono Allah do nyaawa hewti non ka o nyaawa parce que en dartike Allah fe iti joni. Ko Allah dani wo himo andi man huwa mustaghfirun billahi wa saribun binnar. Allah wo himo andi watto suuɗotoɗo bonna jemma on fof kikalare yogo yagare wo kono hara on tigi no wattitimo ko bañaloma ko ɓen o kambani jo hara ɓe suuɗoto de ɓe waɗa bonkiji joni noon ko addugol ka net ɓay fof yiyay oui wiyolla on ɗo hina cheytane woni gollande. Oustaz c'est quoi? Oustaz c'est quoi? Hadi andoy wondema ayay Algérie, ayay Koweït, ayay Égypte, ayay Tunisie, Maroc, catholique benoton. Birilan ko mi jangay no Égypte ni e no bi Abdoulhamid be ara ko men to ko ko église be ya ta be wala arabure bendunde mer na o gol arab sas no be no ay jangude arabu wala. Na ɗum woni ɗuma usta ça c'est zéro ko pewal woni goɗɗum usta yagal c'est zéro so ƴetti tun on jaɓali jangude o waɗi men kukuji goɗɗo wiyama oustage tur lanni onon wonɗon ko reweteɗo ko on ɗon natata on aljanna on perdi min yo loowe sakuji mon viddiɗin ado lowoɓe ko loowi wo lowude ka nder sakuji mon ɗin kon looweɗi joɗɗino guere jangon andon no Allah rewirte.
goɗɗo siko ceernojo o hulata Allah o ko piiji ɗi Allah ani ɗin tum o waɗata on ɗum wiyata an a moolo he kono he nde futanode ko mamala ko wata ukkoye ɓe nani ɓe ko jannguɓe ɓe no mari ko moolora jannguɗo bandijo ala ko moolora hay fusina Allah wallinaymo lappa mo ha Allah welto hay fus ala ko jannguɗo bandijo moolora Allah hay fus ɗum yo henan o hay fus o ala ko moolora Allah o addan kamil on fof woyna ɗum ɗo ko kaari maɓɓe ɗiɗo diplôme ji master mari licence ma mari ɗum ɗo ma mari doctorat o wowlaɗi ɗum oɗo ko agrégé en ça o wowla ɗum ha kamil on o addumoymo timmi o addani fof ala ko bandijo hay goto moolora daɗugo wata ɗum do pousse on ɗum yeddon Allah ono accon men noon menen jokkuɓe ɗum min ɗo min koye salwi spécial men naadoyte o farfartinay men nder ɗon par ce que min suusi on hay ko yeeso suti noon kadi so tagga lendi men waɗay ɓuri ɗum ɗo kadi c'est grave c'est dangereux hulɓinike wallahi billahi wo kanko ko ni mo mari ne corteji o jangata ayeji o jangata o heɓa doole o heɓa no waɗira fayi saako imo yaltini fof nom de Dieu et o ɓurali firawna en ko ni waɗira o furali firawna kulol Allah firawna ɓurali mo bandiyagal hiɓe fota ñinnali o waliyuɓe ala saykuɓe ala teddinteɓe kono mi andini on ɗuɗuɓe amen ko bandi ɗuɗuɓe amen ɓahoto duwoni l'islam o fiyo heɓu teddugal heɓa jawdi heɓa maɗamuji hara nder ton on ko bandijo ɓuri sikkuɗo kañum lanni luttude bandiyagal hara ko kamɓe ɓuri wonde bandi ɗum no e amen pousse e amen on jonna e men ɓikkum mo min yo jiwyo men jannukum min yana e makkum men heɗina kum wodi tafuyagal yoni keseragu yoni ɗo on ara e amen suuson onon kadi Allah wiyoyo men mi wallo men gerana goɗɗo min lampomo hetton tumbere makko nden ma min feetinamo o lampe hetton ɓeygu makko on aray iɗen fota ɗon aroɓe ɓen e amen hino fota c'est ça hina noon yo wowle min noon na falamane mi alate na fala mi wowlay min mi wowlay wallahi mi wowla ceernoɓe ndoy ko ya yaw mo wowli fi ceernoɓe ɓe ndeyi haray on ɗon do halkoto ɗum ceernoɓe wowle taake fimu ɓen ko moƴƴuɓe kono wallahi won sabotoɓe l'islam ɓe mi wowlay fi maɓɓe mi dénonçay ɓe mi tutta e maɓɓe inchallah ce sont des délégataires de Satan oh my people dollu wayi dillunal ɗawma ɓe majji ɓe perdini hoore maɓɓe ɓe majjinde kadi yimɓe ɓen kala welsindiɗo ɓe hukkamo ka tren maɓɓe ɓe luttoya ka yiiti ils sont égarés et égarent la communauté yushi'una almutajarata joni ko hiɓe lollinde jiwɗina e yeeyitago ngo rewɓe yo yeeyito ko ɗum ɗon ɓe woni lollinde ɓe jiwɗina kadi il prend la prostitution adallahumullahu ba'da ilmihim ɓe jangowaɓe gayni on tuma noon ɓe majji akhi ko ayo musiɓan kum sabitan wonu do ka tabituɗa e hulugol Allah moɗiɗo moɗiɗaɗo wonu ɗon wata nandu jokkugol ko ɓe guerata ko toi sois inébranlable ils se sont égarés avec leur savoir aludie kono ɓe yiyay ko aduna ga ɓe yiyay laakara habbe tum o waɗɗo ɗum ɗo o nanay ko Allah waɗimo ko par ce que yewti nokkugo onni tilka hududullah en ɗiɗo ko borniji parcelle Allah o fala tata doa to yawtude parcelle borniji an ɗi darnoyon ka parcelle ɗon o mais o jaɓatagoy inna Allah la yidde ɗal mutadina yawtoɓe ɓe bornije ɗen cikkoyo ka parcelle makko inna la yuhibbul musrifina o yiɗa feƴƴintinoɓe bonki ɓen il n'aime point ceux qui exagère o yiyay ɗon reɗigoy goɗɗo o andi o arno ɓay ko ka duɗɗe ɗo mi woni minni o bawli ka hoore kamilu abidjan kono yiino awra makko o heɓuno plus de 6 métres juutugol si yewti nokkugo a memi wadere Allah nde mo hollete kisan qu'il existe imo wooda sayi bayinu laka ayati wujudi o feññinante kisan mandeji siñiji woodegol makko ngol ɗalallah Allah daali woko bandiɓe ɓen
ukkirta yimɓe ɓe jangaɓe ñe bonki liyamilu awsara hum kamilatan ma awsari lazina yudillunahum ko fiyo ɓe sarjoye baɓɓe zunubaji maɓɓe ɗin ɗi fof ɓe sarja kadi zunubaji ɗi ɓe woni majjinde ɓe ɓen kadi goye daɗoyta ɓay jaɓɓi majjinel kono ɓe hendoto kadi une partie e ɗum ɗon kadi an yama womo mo bonni bononda goto balɗe 50 dewal makko ngal jaabota balɗe 50 an ko a ustaz hassane wiya an Allah accante hatto tippuɗa balɗe 50 bonondaw gotum bonondaw non ko woni ko woni ñamugol jawdi goɗɗo a détourna balɗe 50 a hawti e diina maka ɗum ɗo balɗe 50 julde nden jaɓetake ko non wani wano fenugol ko non wani kadi wano yahugol karamoko ma yahaka on karamokojo fi bonagol e goɗɗo ko wano non woniri sa añani goɗɗo a wuddi a acci bonki waɗi a wowlani ɗum ɗo fof boy on oten sikku ko nde beere tun koye woni bonkiji ɗi fof yiɗi fota degré ɗi fof majji ko waɗɗa o a acci ɗiya 99 a waɗi gotum andu a waɗi ɗiya fof mo bonni bononda gotum dubaɓe 50 julde makko nde jaɓetake e nder ɗum ɗon goɗɗo wi'a kañum ɓayno wawi arabu wo kañum wo Allah yafanto Allah dit qu'ils porteront leurs péchés et les péchés de ceux qu'ils égarent en toute entièreté. Amasila ninde, it's dreadful, brothers and sisters. وَيَخْتَرِئُونَ الْمَوْنَ عَلَى اللَّهِ ibe sinta fenande be faway Allah da ilina be wiya anna Allah wa'adahumul kufrana wonde Allah fodibe be yafante wonde Allah yafanto be halda dum e Allah ils inventent des mensonges sur Allah en déclarant qu'il les a promis le pardon la yakhda anka lumu usarabi ko bibbe nange mala noto yeso to kon onon pay koye ɓurɓe ɗuɗde mo ɓay on nanata pula ɗo gandata ko woni wolde ko a hayno toto nokkugo ka wawa e virage harayno malalanno sikka ko diidere wowata ɗum de jam foma hawka bidon ngu ndiyam ko maɗa ko wiya a hewta e ɗon ko diidi ndiyam a fu boto a haray tawa ina fus ko nangue wonno amude awa sa tewtike ɓe wi'oɓe wondema hino on tigi yo bonnu ha gayna Allah no Allah accanayi on tigi haray sa tewtike ɓen a bonni dina maka la tashim kulla barqi wata hayno maƴƴere no mala no tun no aɗa flash ji dowga ina waylay dihal makal ka londe hippa ndiyan aray joni wonde arata yonta wonde jonto ɗiɗi hara arani la tasbaha fi kulli khadara iddimani aya wendu hecci dundu e wula ina di goy fubbete bel go ko beli jinna woni e mun a halkoto kisan a wata tewto be bandibe ko woni gerde lonu constant e nder ko huluda habi dugol Allah ko nyande wo yawoda ko huluda habi dugol Allah ko beyda hulugol mo wata tewto ko menen e do me woni wowlude ko inna matawbatu ala Allah lillazina ya'maluna sayyiati summa yatubuna an qarib Allah dani woko jabanta tubu buye woko waɗoɓe bone on e hoore ɓe anda on tuma ɓe tuba kisan hara ɓe fillitota ko ɓen nde o jaɓanta tubu buye Allah ne se charge de pardonner que ceux qui pêchent et se repentent, ceux qui pêchent dans l'ignorance et se repentissent à l'immédiateté. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا جاء أحدهم الموت يقول ثم يقول تبت الآن والله جبانتا tubu buyete wotoɓe bonnaɓe ha tuma ɓe tawi ŋaɗi joni mayde nde garaniɓe ɓe nayne joni mi yiltike ka parti Allah joni mi wona e ko Allahu yamirilan kon Allah jabantaɓen ɗon nde tubuɓe a o wiɗo kañum e Allah jaɓanaymo tubu no wodi ko tubira ko sheytane ɓe jindoɓe gaaɓe sheytanul insi no woodi seytane wawɓe wa yimɓe sifa oɗo ustaz be ustaz mbabba kañumma sheytani jinna hara yi'ota ko ɗum ko patron wi maɓɓe sheytani wi Allah uɗɗini. Son pardon n'est point accordé à ceux qui sont constants dans les péchés jusqu'à ce que la mort les arrive et disent maintenant je présente mon mea culpa.
fo itnowe ɗum ɗon Allah jaɓanta on tigi on ɗon tububuye nahana llahu an ittibai khutwati cheitani liannama yamuruna bisui wal fahshai wa an naqula ala llahi ma la na'lam. Allah haɗi e jokkugol jurol cheitane ngol paaje makko ɗen palanɗe makko ɗen ɓayra ko bonki e awa saku e fay saku e fenugol faway Allah o yamirten Allah dali la tattabiu khutwati cheitan wato jokku palanɗe cheytane ɗen innahu cheytane lakum o wonani on adu gaño mubinum feeñuɗo innama bisuy koko boni kon wal fasha e awa saku sufa ustage be yamurukum o yamira o ɓeyda ɗon anta ɓuulu alallahi ma la ta'lamuna wowla fena faway Allah hara anda degré me zunubu ɗum ɗon may si son wattanali la si janguɗo wi on bonu min miɗo bonde a yihinolam bonde on tuma en tuubay son wattanali la tum on ƴawa o yeetama non vous êtes averti onon koypay koye surtout on yeetama dow watto ndaaru piiji ɗi cheytane immini yimɓe yo waɗu ɓe sina ɗum tum on luttini hoore mo. Allah nous interdit de suivre les pas de Satan, d'autant plus que c'est l'ego sous toutes ses formes et de mentir sur Allah qu'il nous recommande. Agne jantoaro reno denge jokugol e yamaru e shaytan on. Kadat mamna taskita Allah wa rasasna bakhyana. Elani intimini moningol Allah ngol enen banu Adam. Elani moninde Allah en uddi biniri bewrende. Allah ka heddi joni Allah ko lowiten on ay fous Allah ni moninde Allah. On a fini de vexer Allah et nous avons plombé nos péchés. Amasilani, amagaku, it's dreadful brothers and sisters. Falnantazir takhallul al-mastur. Joni non habboden intervention Allah monina. Baye moninimo habboden ko intervenata ko. Si hewti no kugomini on mo accata ndare de sekudure nanguno bofobe mamu woni o be no yeyi de essence wo o fella benni menen hay fusme wada wonni mi fella o addi be kastad o habbi be goddon ko salli joni amin acce o munyane la fi alla PDG RDA munyane la ha mi noddina benni noddi wonni accio kan mi juula darde didi benni a pas de problème o bofo do o noddini o juuli wonni mi torike oni alla bay ko woni nyaawo areni be do tonya la woni oni jettu ka bawgal ma tawa ko min se kuture sakkito to fellude Allah dadi za sala kay badi anni wosi jiaɓe amɓe landike ma on to mi woni fa ɓullam wiɓe inni min qaribu miɗo ɓadi kulli insi wonɗo o ujibu mi ropondo to non dawata téléphone adda i téléphone o won isa da'ani so téléphone anila fa kono liyastajibu li kamɓe ka dewɓe jaabo lalla wiɓe ɓe feew wal yuminu bi yoɓe hoolo lalla allah bela jo kamɓe yarsuduna ɓe feere waɗi duwaji men ɗin jaabo wo ɓay allah kañum fitta woni mi jaaboto noddandu nodduɗo so noddila torle torotoɗo so tori kelan kono enen ɓay en feewa ko ɗum haɗi jaabo on ɗon ko direct Sékou Touré ko nden ñande jemma ino ɗo secrétaire fédéral PDG RDA on hino mo ɗo ɗo mo en guine ɗo ko kanko alfina PDG RDA hino mo ɗo ko ɗon lanɗo maɓɓe on kural ngal ngal lappiwa ngal nde ngal lappori Sékou Touré ko nden ñande jemma o nawni o bobo bagani hakke ko mawnintini ka aéroport oni o ɓe ɗanni ampuljiɗi fof nayo yiye Sékou Touré sikkanoɗo nawnata on maya mo tuta ɗiɗa ɓe ɗannini ampuljiɗi fof kappis ala ñayanna mon frère Allah no sutti tawi o ronkanimo c'est ça so si duuɗi tumo intervena en ko ɗon mo ƴawna e avion on ko clinique feetuɗo ɓe ñawdamo toon pompa keneli e comprimé e pikirji isa ja ajalum la yastahiluna saata wala yastah si mayde nde ngari a mayata ado mayde seconde a mayata après mayde seconde o jippi Cleveland fof Allah ɓori ɗuma o immini malaika wannazi ati harɗam woni onon malaika haɓe pippitoɓe wonkiji yimɓe ɓe yurminta e fe ɓe wippite wonki Sékou Touré ki ɓe wippiti lanni dendi mo wontuno makiti yahano fof waɗa mo feƴƴintini tun Allah jaaboto a ɓenɓe mamum ɗon ko ɗon sakkitorno ko woni en ala jaɓude Allah jaabo en ko wonɗen noddemo kon ɓay woni falyastajibu min kan noon jaabelan de na tuma tay satti tun aron ya ko taw an constamment hiɗo hooli ko min tum gaynata goɗɗum ko
min tu woni huli haɓi e hani hulugol haɓidugol ko ɗum ɗon tampine e lappay ɗo alqur'ana min yo e ziyara laabi temeɗɗe nayyi fus Allah fankana hoore makko anni falyastajibu li ɓe jabolamo jaɓakimo kanko o jaboto o jaɓotako surtout ko menen sifa ɓe oustage ɓe woni joni fewjande o c'est là le problème. Attendons l'intervention du vexé face à Yabino Ayati Wujudi o Fenninai Wonde Himo Woda Abedinyanabo. Everything will be clear. Yet Denaset. Fop là, post adrenio to de l'aka. Il prouvera les indices de son existence. Allah dal falamma hasafuna intaqamna minhum. Oni di bandi jaduna on dey. Bayra di moni ni men dey me yottino be. Yotta golbe ngol ko halku golbe. Abrahata lando yamango ano yimi hitande Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibina woni kanko lante suudu ka bandu parce que sikku ko Muhammad fuddi ndu suudu ka bandu ngarno woda no bila aranu ko malaika wangoto no e mayru ko hajjo be wangoto ko malaika wangoto no woni o lante suudu ka bandu yimbe makka be wi terto de hira cuudi men dingo arani no suudu no mari jomirawo on do ngi protéger ay de ari ko oyo arsala alayhim tayran ababila o immini wate cholli ari e maɓɓe tarni min colum beyno ferawɓe bihi jaratin kaaƴe min sijjili medin sijjil moƴƴina ɗum e yiite wiyeteɗum sijjil colum beyno jogii hayre ko lancira goɗɗo si tappimo o lancito o muncito ɗon ko ɗum wanno awa si a memi dina makko kan tun o intervene anato no arde. Il dit, lorsqu'ils nous vexèrent, nous nous vengeons d'eux. Wolelede, la aswa min fuhshil ahbari. Ala ko uri kanude wa bonki karamoko bebe. Il n'y a pas de plus aberrant que les bêtises des oulémas. Fatahriboul islam, ko yirbingo l'islam. I swear to God, c'est saboter l'islam. Ya islam, kwa yo l'islam. Dina ka Allah nel dimay ana asifu lima tusibuhu min demi do sonji fi ko wonda tampidude min kharabin e sabotage wa sahagin e tilfegol al bil muddaina bika hara non kadi ko wiube ino jokkuma be woni wadde no o andi siko catholique jo wadi dum do e wi ay bendo wi gom ina Allah few kono ko ene wu julbe ben juulobe ben ko ene woni wadde dum do ko dum don buri yurmude o l'islam ɗum e wonde goye Allah mu timmu nura walaw karihal mushrikuna ɗum e wonde bandiji ɗin hay sino añi ɗum e wonde ɓe añi Allah kan timminayi dina makko kan ka ɗanota kono l'islam o yurmi o seɓɓitike mon frère. Ô islam, je suis désolé du sabotage et de la violation dont tu fais l'objet de la part de ceux qui se réclament te pratiquer. Aludiye kono be yai aludise be ron kay kadi rabbana ko yo jomame atina hukumen fi dunya kaduna hasanatan mujjere wa fil akhirati hukman kala kar hasanatan mujjere wa najjina danda min sharri shaytan bon shaytan wa tibaihi e jokkube mo be bi hurmatika ya arhamar rahimin ya rabbana. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi al-Maliki al-Wahhab, Alhamdulillahi al-Wahid al-Qahhar. Ikhwani kono yo musibya fa haulai ko be no wiyoto be no jangi muhibbuna an yumadu bima lam yafalu ko be no yidi mantire gol ko be huwai hidon tambiti tinaka hidon jobbini dude hidon wadde neni Belgique hidon mari dundo e dundo hidon mari compagnie ji ko naba yimbe Makka ko be yidi mantire gol ko be wadali ko. C'est ahurissant. Et ce sont ces bandits qui aiment recevoir des compliments pour ce qu'ils n'ont guère fait. ADD. Yastakfuna minan nasi wa la yastakfuna minallahi wa huwa ma'ahum fi kulli mahalli wa waqti. Ko be wata njofinde ko yimbe yejjitobe maya e benga di bay annas ko yejjitobe maya onon talibabe ya ayu annas ko no yejjitobe maya ko non wiete nasitu mi yejjiti c'est le verbe oublié.
yastakfuna minan nasi ibe ay suuda de yimbe be jamfobe be bonna wala yastakfuna minallahi kono be wawata suuda de Allah be trompamo huwa ma'ahum Allah no wonde mabbe fi kulli mahallin e place wo wa waqti e zamanu sa'i wo sa'i Allah no wondi e moddibe e bombe be dimo ayni e ijanto yerero imefie reno danko da hore ma watana ila wata shaytani jibe mobi toda. C'est des gens qui peuvent se cacher, c'est des gens qui peuvent se cacher par d'Allah, lui est avec eux en tout temps, en tout lieu. Allah dali sayara Allah wa malaku wa rasulu wa mu'min. Allah dali min de ono si kufani kinto be hido moti ha darto l'islam ni wirtayo julbe be yi'a nela do sedi to fondo wuru no wonde ma on si kwato si ko wawai daimu dela. Il dit que lui, son messager, les croyants dévoileront vos égos. La wola, l'annama, trust it, brothers and sisters. Wabina an alayhi, ko itipu de nonge ko gollu donkon, tujza onal jaza al alfa, yot nete do njodi yonori. Kude meten e yonaye, aituma watada oro budaneyo. Wallahi haraya hebi muradu ambanwada. Nenyande, o kasange yoneti. Tuma bo abornike go jonki la badi boy bogolanji bagolanji investiji bazenji kono wallahi nyande borna da kasange on de nyande on yoneti parce que ya fokita ni le voyage de retour a fokiti ka yahete ka arte da ke ton tu yonaji nyande hippa de kasange wallahi ara nge dimura ay no e waja man jaba joni kadi mieti ke fenya ni on komene wajo to pe dudu be amen ko bandi on jabai ido wide ustaz ami do aba ko du jokke ustaz ami hasane ngu o sunno ya. Et c'est conséquemment que vous serez payé une paye énormissime. La yakhurranna al mazahir wata dey o kene jamfo ende yiya dum goddo na di burumu suwi no wadi jikuruwol ngol gabbe wulure hino wadi kala hino jogi tuddo no matina wata dum jamfo de ko wadi o wiyo mo wada wo wa yatta di onti ko yo nyembu bil mutabina jokko be li sunnati muhammad sallallahu alaihi wasallama lawul muhammad dey jokko be dum allazina be yadulluna tindino da la to atilla yo alla dofte wa yuhaziruna be hulbe na yimbe be miniti ba shaytani jokko gol setan ko ben de nyembata onno ay ko vesto wa il y a pas de problème has ko vesto o crack wa da chukis jara o memo tap jokko e di o wa do burmu suino jogi kala re ko be minata no wa di kala no hawaki kala anda dala aso ko jangu da sa huto dali ko zero ko amaju yanke ndika sa andano bangal gandal ma do ngangi no halku dema jokke jokku be ko muhammad sallallahu alaihi wasallam maki ko Ustad do wata trompo sinara ko huwo ko moti kon ko wadi ko nyembemo landemo ko wadete kono sitawi tun ko yogo ya gadi ato jokku ko jokki konde alla go yara no suti o wonde ma onon kadi on bahi to ray donon kadi ara ko opportuniste on bahi to ray do woni fi on bagay o wata no sabotu de dina alla kan ko ene ronkata. Que l'apparence ne nous trompe. Hudul maqadir la yani anna jami'a sukkaniya fil jannati. Mi filli ke be wonde ma do ko aburuji din de'iti ko marana. Ata sikkude fo no ka aljanna. Je t'assure si fasoro ka say doin ala ko mawbe yogo yaga be frappé de ton dur. Nano ta ko sa ko fa boa. Anana min tekyo hala hay degge den tu fa hay fa ina go da ke ko tekki. Un silence tympanisant, kataber. Tasikouye, no yafa. Wallahi bandiki di no frappé. Le silence des cimetières ne signifie pas que tous ces locataires sont au paradis. C'est à vérifier. Azina kaba'il asani mu'adibul khizi wal hilaki. Zina ezunu baji heddi di fo. Nous fo ko sakitorta ko koyeran e halkare. Nare tum goddo tedda yaade na moko ba jombe na benna wada izina hara yo yani
ina ko woni fewndo annabi nu e sali ko fewndo do no goddo jokkiri zina e bonki o andira dum do ngara non o hewti ga mili molo futuro ngurna makko ko koyerange e halkade dum hebatam o uttinta o teddata adala ka bay so habidi e teddino on dum ko Allah walillahi izzatu jami'a mon frère Allah je teddunga sa habidi e makko a teddata. La fornication, comme le reste des péchés, est géniteur de déshonneur et crévaison. Son juya là-bas, yemadoya ani halakile, nino bonki, faisaku, zina e bonki, ko saki torta ko halkare e minse. La yukhayiru la ma bi qawmin hatta yukhayiru ma bi anfusihim. Allah wo changeata te dungangalo wada ni banu adama o nga on tigi change jikumu moto o change jikuma ko mo wada bonki kuntu Allah itta te dungale mako dum ko ngale tagi parce que ango ma do hasanejo da sondo ndirde kunji una sikude ko yeru mon ma o yumira o banditi jo asikude ko yeru o la na yego ko mi kali jo ndai ni asiko ko non de bouche à oreille ngandai mais fosso fasa no ma ne nga dara me ngula la ma tele fe lore mais lo pak no ponir da alla wirdet Allah ne retirera l'honneur qu'il a légué à une personne jusqu'à ce que celle-ci soit dans l'imposture. Ikhwani gono yo musiba izarurene fil intihali eko jokkoton ko rene eko jokkoton ko ndare jokkete de. Chers co-religionnaires, faites attention à la démarcation. Kullu amari laisa vinto ko wodi wode ina vinto. Awa ustad dobe de ina fiewdo. Tout ce qui est rouge n'est pas vinto. À la corositron, wata yilatun, la yudilukum mandalato, jaoudei, majuno, majinao. Que les égarés ne vous égarent. Intahidou mahadjata hudakum. Empruntez le fast track de votre droiture. Ay asawbatul batatu kowoni ngolawol dapol nako wol maka alla ko tubu buyeo, c'est-à-dire votre droiture, d'où la nécessité de mea culpa sans bis repetita au-delà au-delà d'un simple viatique. Aki kwa yo musitwa ukti kwa yo bandirao kwa mumazi kwa yo dena yete jallojo momitoroto wonde mayohoru hikka kala yette jallojo mo nawna horali wata Allah renumo wata Allah aynumo hikka turki ako ono amma gari bi nebata do muksuka alal ardi sayantahi ko wonta ka leydi do ko lannay sois persuadé que pour bientôt ton séjour sur terre expirera à l'instant T, tu quitteras dunia kote banna fi aduna on gasata wa hawa sukal khamsu tagifu terema de joyde debita inde nyande tuma ma ajara arama tes 5 organes de sens nous commanderont esaya fa huwa musammal khaybubatu ko duwete hiddere mayde fakarisum hino satti li anna hasimiya tumbayr ko wadanta hore ma goto fa bota koma docteur aray ronka enna noddo e baylon kari jo be ngaran choro baylon tigi choro te chora ni chore maye docteur o maye ko wadanta dum don hore ma ko dum satti c'est ce qu'on appelle coma. C'est pathétique puisque fatidique. Nazrun nafsi matboum bitaswiti sauti. Sortu gol wonki maki no joko dire sortu gol sorunu. L'extraction de ton âme sera suivie du retentissement des sanglots. Dunia bahulde yumalul babu dambu gangal ko do wonyete bafangal wa yumatul khubsu bondantan itte la porte inclinée le corps purifié fahina izi yunatul hintu ko fondo dombe dayna tamaden na yo tire wujema da biñol gol on do wadir ma parfum mon frère a parfano ore ma gaynali. It's a dreadful moment, brothers and sisters. C'est le moment d'appliquer la crème. Wakati isati jisatu hala kokuma kumeta noma lidari hal khuld fi ka logement ka kuluto ita don hara etta noma bani yeti to wonde goddo wobe anduno minye karisi sama yitumi ma ya hakke ko weldude goddo mai oya jetta mbay may don naba masure gol min yombe addi mo ka cekol
be ajim na jipina ka kada buruta o dogi do yo mai gol o una di ko dal ko mo dogi o yehi ka be ngoya when voice nanda siti wo do mbari mo ngaccayon mo jan surama jati ki mon nene ko to mon surama wani ko no mullu fanka munyo da simpe hani fala kadi hikine don wonde madomi tano to ma ni resama hatta taw goddo addi tikela be ni metino do aduno do meta de fure won don presentino ke visi mi uppi ke go tigga ila bara I fanda le di golle ma den ko joba ma antu mon frère ko sama kala wallahi ko sama kala ko sama kala di menen ko do yo te won sita yir sama de yo te won lanu de duma na de don men mijo to fi ma ka galle men jodo anen birta ko ma ayati ma o koy nyama ta ko fop men ngota won tuma ko dundi saya acani fusko mero commenta yo alla duma no bena wade fida mena yo alla duma no mun tonci alla barka Allah salli ala tima jokku ko nafata ma ko yumma ma nafota ma to gibe dum yonde be fala be nguma ka yela ki ay hoy du golma jokku ko dudde dando itama lette ko la dépouille déjà mesurée pour une courte durée firqatul lillahi dikaza ilatum groupe go de ittay du yo yaw jasaka buruma on agra fi sa'ataydi hiya aidatum mi hotti ke der ler bi diara de arti kokku miskino ka jasete dum ne bata ler bi diara da bena ton si komando ka si bela yo ngetike tina ko bena men gayni ou boye une équipe pour Tatom quittera et je parie dans 2 tours d'horloge et retournera atemennade amubumago on est batago yon équipe ko joni be artata famulai mutatmini tazini arus non non ngawro ndira e jomba makiyama la nama makiye donc yo tino da jomba makiyano atiko babori ke chonti ma dinga fo andi sentino yahude ka artata bono to teni kesa afo abori ni ke teni la karam ça coïncide. Il a kasange dibo on kasange no mieti kema oyonete ça coïncidera de la fin du maquillage de la mariée woika wal khutwatul jawiyatul akhiriyatul mustamiratun muntaziratun fil madraj harano joni le régulier la kara Airways million avion ala Guinée kon wallahi sa fatike avion heboto harangal do no gari ka piste da gala bige magoy. Le régulier la Kara Airways sur la piste attend, tu iras attendre. Dunia doudarade, aduna ko fous. Kullu wasiga tirilati mustaidatu. Dossier jima voyage gombo faut préparer. Ma retardata, singal costi do andi avion retardata. Retardata singal costi do andi gombo satti chogo. Ko aingal costi ko directement ambar pugolma. Afokiti. Tous les documents du voyage sont prêts. وفورا تعبت في مسكن سكان الارماسي ترسانة الرفاتي كجوني اتري سويتا بايكو avion jawda atterri soita ka logement lube den ka gaburuji ka pakirde équipe den ko don yahata à l'instant T tu atterriras à la cité des locataires de cimetière Arsenal des eaux huna to daw haga iga baka ko do wallinta valise jamaade li taswiyal hufratal mushafadata bil ansabi awalina wali si jedon fiya lojo e kanga e ka plafonira ka pidede ayu décoré donc tenkol ngoliela ka de ici tu déposes tes valises pour habiter cette fosse plafonnée par les planches. Quel décor! Wa muntazira ka darakiyanil muazibani ko habima ko gendarme be didi yeli be tawde awano ko modi be lettama ko ben dum tout ici. Ne t'attendront que les 2 gendarmes tortionnaires. Rabbana kwa yojoma ame. Aslafuna fatani be membe fafu antmi yafo. Ansaduna gedal be membe barika la wadu barke mabbe. Be hukamuna lambe amende asni dum tambi to be lin bisaki khini anafiyo be golla mengine. Badal hisabi simenyawa malatu khilna illa fi jannatika tanadu min sinaka janna ma bi hurmatika ya rahman ya rabbal